S'il te plaît, laisse-moi t'expliquer. Tu vas m'expliquer quoi? Moi, je n'ai rien vu. Fous milliards. Depuis un qui est dans sa zemi, il faut milliards. Je n'ai rien vu. Et puis quand tu m'as bien là, on prépare la chambre. Là, on prépare à manger. Non. Bah, il est encore. Mais. Dedica. Oui, j'aime. La maman me défend. Hâte de cuillère, Niamey. Mimi nyame no dan. Maman, s'il te plaît. Yadem. Per prendre du chaman de milo taki. Nangarbe. Nyama saga ni yan. Ok. Elage. Non. Attends, attends, viens. Non. Itu nyiri nyamani so tawti ndi do so landi ke bano inna mi nyami anani Non. so tawti do abbere na ko sikko da ko jot do nyama he nyaade do yo Kono. jot sa landi kala se banti ke ma jonande jodo nyama nyirdi tay abbere hala so tawti don do ara Gore jam kerari do mi do noddu ma do ila hawji tan mi do ngula taw mi anda wonu mi woni an kada konni tatungo ko oya mori ko gorejo makko mori mo do mi fa'i be jetti jande sokkani lan ko hore o le be mo na mi ndara mo ngana no ko dum no musi ko dum ni sortu da okay be ka gore jam plan me mo yewtu de ngon action o ha joni mo konti fam saga ngodo a walla ila mi naɓa mo ha o wilno fen pas de problème hani non laanmi non ko golle an aɗono joni komi faala ko waɗantala faala maccude ko galle ga par ce que sugugol ni tum dandi banjo no ɗuuɗi faala maccugol ko galle ga wona ga natanda andu anaɓugol ɗo mi ñaga Côte d'Ivoire ok y a pas de problème ay no lang andi joni volo na bimbi dawata walla eyyi ko min koppuno biyeji ɗi men wo ko bimbi o joni vers ɗo 5h 6h on ɗum ɗo a yawgo volo mi lang andi non on erɗo en hitta par ce que mi maaki non ɗa yaade walla ɗan mbaɗo kela sikkude a hootay to
Non mi e otta. tan ko non wonda wonde Y a pas de problème. andi ko yawda wo hen sala de ko ma ka hay sala wala to bi dal ko ma ay dani ko cousine be ko fo ya sendo de ko do wonde me ala makki do ya me ron kama e to de Pas de problème. fet wala ang hay la gol ma gol ay ba jom Joni mi wala ambi mi banda no fo no musa. durmaji de hal Hadi ɗum mani no soññila ñaade mi banda fokkiti voyage gol gati henno ɗum noon kadi kono jiidirama on ɗo woni mi wi on to jiidirama woni walla ɓayde ko jiidiraje ɗiɗi woni ko nder suudu ko naami sofodi ko ɗimmoma on to woni Comme woni jidiraw. andi koye momani wolde on ɓayna fisiɗan woni miki renseigné ke ha mi andi ko ɗo woni ko ɗum haalduna ɗen min landi masi ko ɗum haalduna ɗen Wali doy. min en haldano ko a waɗa tawata ɗum ɗo tawata ɗum ɗo jattala moodi He. Freni taw ha buba. Freno ha buba min. Anda wayna arde doni a sikkal ko barni walla hara ko hotel e wata fu ko kono ɓuuri e yotel par ce que kono woni jattoɓe modiɓe ɓe ɗono ɓuuri e yotel ɗono ɓuuri Mi nana ko haalda ko mi wi ɗono ɓuuri e yotel ko ɗum mi wi anga yer sali hore ma. Ndaari titti ko hore hanko koye ngal debbo jombaɗo. Ndaari ti. Hay menen ɓe jomba ka benen meɗen ɓurma. Ndaari titti ko hore hanko koye ngal. Wo noon ko a jombaɗo a yersira de darde ma no wonirɗa ɗo ni. mi ersana ɗum on ɗum modi an no waɗani lamɗi fof kono mi ersata ko ɗum ko mane ɗum wonda ƴetta modi an goy ƴettamo okkamo jiidirare et puis depuis ɗum ano dalla atte faali a andinani lam programme o wiyalan kadi ko modi an faalaɗa ko ɗum ɗon hedanenema en mbamijitaki Ko mijitaki wiwɗa. Mi nanani moƴƴa ko woɗɗa. mi wi en mbamijitaki yo jo awa sontiye ko mon Ko mi woni mijitaki. e Angiɗa mijiti. Mijiti moƴƴa. Ko mi haala en yewti ha en hewtiɗo haala lannirta en no woodi komi falnoma propose ande mi falano wallala ngore jango Y a pas de problème. Say ko mi wawma wallude mi wallete. nono gasa wawaylan wallude par ce que ɗo modi an ko motima mimi faala ya testana fidélité modi an Korejo am. awa awi ke ɓuye Ɗum wattake de. nono andi mi teste woni stay mo hirina bien sûr Korejo am. Mbiɗa andi conséquence ko woni e nder ɗum kon. conséquence kala ko waɗi mi yetti sarde Ok, min sa jaɓaniɗan a wattano kono so ɓaya propose ɗum ɗon min on mi wawata wadde ɗum noon par ce que ɗa andi hakkude am min e muɗum est ce que a faami joni min mi daaray simi tawi woni mi heɓay momi hooli momi andi kadi waway joude o rôle ɗo mi propose amo kono min on noon personnel mi wawata wadde ɗum ɗon ɓaynami senane joni min on mi darante waɗayɗo ɗum ɗon a faami kono noon ko ya engage de conséquence kala ko yaltimi ƴettimi mami testa modi am ok komi haalanno ma ko miji to moƴƴa komi yewtuno ma ko kono mijitoto awoye mi haalane an depuis jom mbaɗa ko duuɓi jeluni ko Allah hokkata ɓiɗɗo ñande Allah hokkime ɓiɗɗo o men heɓay an kadi a faalaka heɓude awa mi andinte hunde wotere sa nani dewgal goɗɗo weli walla a hitti ko moodi ma ko so tawi woni ɗa jiidi a way ɗon noon ɗon ko sappo metta rewɓe wonata an taw yiɗa ka nder suudu ɗo a heeɗa a joora a sataki joorude par ce que no mi yiruma ni darde ma nde mi daari ma itti ko hoore han ko koyngal reedu ma no yawati ko siman dalla sa e nder mayru hay gorko dara moƴƴa sila nadde nato o e nder dewgal joora ñande ɓe ñande ɓikku dara moƴƴa ko mone wonda O mone wiwɗa ko ma jattamo de force mi naatay ɗon